E nder ɗowdi arandeeri, en ndaari ko Luka windi dow Yahaya gaɗayo baptisma e Yeesu, no alkawal ngal Allah waɗi hebbiniri dow maɓɓe e nder alkawal kiingal. En ngi'i no Yeesu huɗɗiri kuugal maako ngal hokkuki habaru belɗum dow laamu Allah to ɓe ngalana nder Isra'ilanko'en. Imo ekkitina dow laamu maako tuccitiniiɗum, gaylitinɗum nyimo yimɓe dow ko ɓe andino. E nder yeɓre nde, Luka foondi Yeesu e Muusa. O waddi wurtaaki kesi e laawol mayde maako nder Urucaliima. Jooni en ndaaray ko Luka windi caka deftere nde, to Yeesu ardi tokkuɓe mo, waato Isra'ilanko'en hesɓe, ɓe natta nder Urucaliima. Ko ngi'eten ɗo'o woni ekkitinol Yeesu e goɗɗi balli ɗi Yeesu hokki, e no kawtal tokkuɓe Yeesu ɓeydorto. E ɗo Luka holli tokkuki Yeesu ɗum bo no yaadu. Ɗum bo ɗum goɗɗum ko neɗɗo watta ka ekkitaaki har nyande nde o maayata. Ngam non Yeesu lili tokkuɓe mo ɓe ardo, ɓe njaha e ɓe andina dow habaru laamu Allah. Ngam non, daga nyande gartuɗa go'oto nder tokkuɓe Yeesu, a warti kuudayɗo Yeesu ngam jajjina laamu maako. Nde ɓe o lili ɓen ngartoyi, sey o huɗɗi ekkitinki dow do'aare e waɗuki kammunde maaɗa dow Allah. E nder suurawol ngo'ol, Luka windi, Yeesu ekkitini dow ceede, e jawdi, e hokkitirki. To ni tokkuki Yeesu e ɗon bono gonɗo nder yaadu, ɗum waɗay neɗɗo warta mo wannaaka e hawrutuki jawdi. Ko ɓuri mangu nder suurawol ngol, en ngi'ay no Yeesu nyamri yeeso e kuugal maako nder ɓe ngalana. E nder yaadu maako ndu mottuki Isra'ilanko'en hesɓe, o waɗi ka hawruki e yimɓe ɓe nyawuuji feere-feere e bumɓe. O hawri e Samariyanko'en, waymayɓe Yahuudanko'en, e Zakiyos, e Yahuudankeejo gorko, ardiiɗo jaɓuki ceede leydi Roomanko'en. Ɓe yimɓe fuu ɓe nemniiɓe nder Yahuudanko'en, ammaa nde ɓe kawri e Yeesu, ɓe botti. Ɓe nyamri yeeso e andinki habaru laamu Allah. Ɓe ngarti mawɓe nder tokkuɓe Yeesu. O wari ngam o tefa kalkuɓe, o hisna ɓe. Ngam non, to o yi'i yimɓe keɓti moƴƴere Allah, e ɗum weloo mo. Ammaa naa koo moye ɗum weloto. Luka hokki en habaruuji ɗuɗɗi to Yeesu e ardiiɓe diina kawrata nder kumtooje. E ɗon bo e ɓe geddotira geddi kalluɗi, ngam Yeesu e haɓana ɓe dow iri mangu hoore ɗum ɓe ngoodi. Iri ngol geddotirol ngol yiɗaaka nder fumto. Yeesu hokki ballol ngol ɓiɗɗo kalkuɗo. E woodi goɗɗo dottiijo mo ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo, ɓiɗɗo go'oto kaŋaaɗo. O hocci jawdi ndi o roni, o wonni ndi. Ammaa e wonde nyalnde o wartoyi imo tuuba. Nyaako makko yaafanii mo. O noddi humto mawngo ngam seyo. O wi'i, "Ɓiɗɗo on halkiino, ammaa jooni mi heɓtii mo." Ammaa mawniiko mo meeɗaa alki nyaako maako monni, o nefi baaba on e minyiiko ngam lawliiru. Imo wi'a ɓiɗɗo o haanaayi waɗanee nihi. E nder bandol ngol, Yeesu holli ardiiɓe diina ɗume woni kuugal maako nder laamu Allah. Imo holla ɓe iri seyo ngo Allah seyoto, no o jaɓɓorto koo moye iri neɗɗo nder iyaalu maako. Ko on haani waɗa lestinki hoore e tuubuki goonga. O holli ardiiɓe Isra'ilanko'en e jayri, ɓe ganyi Yeesu e laamu maako tuccitiniiɗum. Wanyuki Yeesu ki'i, nde o yotti Urucaliima ngam humto sakkinki, o dari haade Urucaliima o woyani ndi. Tokkuɓe mo boo e manta mo, laamiiɗo kisnoowo. Ammaa ardiiɓe Isra'iila geddii mo. Ganyaandi ndi ɓe ganyi laamu jam, ɗum waɗay Isra'iila natta nder ummanki hakkiilo. Ɓe ummanto leydi Rooma, ɗum boo ɗum sankitay gariiri ndin. Sankutuki Urucaliima ɗum Yeesu hollata ɗo, nde o natti nder haykaliiru ndun, o yoofi marle cooreteeɗe ngam sakkinki e battudi yimɓe. O wi'i ɓe, "Ɗo ɗum bigeere to ɗum mawninta Allah, ammaa on ngartirii ɗum luuro wuyɓe." Ngam non ɗum sankiteteeɗum. Ɗum ko Yeesu waɗi, ɗum waddi geddi mawɗi hakkunde Yeesu e ardiiɓe Yahuudanko'en. Ɗum waddi en dow annabaaku ɗum Yeesu waɗi, wonde nyalnde waray, sooje'en Rooma piloto gariiri ndin, ɓe sankita ndi e haykaliiru ndun. Yeesu hakkitake e tokkuɓe mo ngam ɓe nyaama kirtaari sakkinki. Nyamndu ndu e waɗe koo nde hitaande nder Isra'iila ngam sittorki e rimɗinki keɓaaki e laawol karoori kissaandi. E non Yeesu huutiniri buroodi e ndiyam annaboojam, ɗum warta alaama kesum ngam wurtaaki kesi. Ɓandu maako nawneteendu e ƴiiƴam maako dufeteeɗam, ɗum wadday yoofeeki ki Yeesu waddi. E ɓe kenyinki kirtaari, sey Yeesu nanga. Ɓe njaari mo yeeso ardiiɓe Yahuudanko'en. Ko ɓe gullorii mo woni, o wi'i o laamiiɗo. Lukka hooɗi hakkiilo yimɓe dow Yeesu waɗaayi ko ɓe gullortoo mo. Pilatus, gomnaajo Roma, o wi'i Yeesu walaa layfi. Faa nde tati imo wi'a non. Hirudus, laamiiɗo Galili ma, o yi'aayi ko o nanginta Yeesu. Amma ardiiɓe ɓen, ɓe tori Pilatus ɓila Yeesu dow gaafaŋal. Imo nder nawɗum mayde. Yeesu e heewi yidde e moƴƴere Allah. O yaafani sooji'en ɓilɓe mo dow gaafaŋal. Go'oto nder wuyɓe ɓildaaɓe e Yeesu, nde o heɓti Yeesu ɗum moye, o wi'i, "Siftor e am nder laamu maaɗa." Woliinde Yeesu e timmoonde, nde hokki gujjo o kammunde. Yeesu wi'i, "Hande a wonday e am nder aljanna." E yurmeende e moƴƴere Yeesu maayiri. Ɓandu Yeesu wallinaama nder yenaande e nder nyande arandeere nder asaweere. Woɓɓe nder tokkuɓe Yeesu njehi to yenaande nden. Walaa koo goɗɗum nder mayre, sey raa malaa'ika'en ɗiɗo. Ɓe wi'i ɓe, "Yeesu o ummitake daga mayde, imo foofa." Ɗu'um haydinii ɓe naa seɗɗa. Daga ɗo, Lukka hokki habaru ɓurɗum woɗki. Ɗiɗo daga nder tokkuɓe Yeesu, ɓe ɗali Urucaliima, ɓe njahay wondi gariiri bi'eteendi Emawus. Iɓe nder kulol ngam maayde Yeesu. Non tan sey raa Yeesu e yaada e maɓɓe, ammaa ɓe keɓtaayi mo. Sey o ƴami ɓe, "Ɗume mettinanta on ɓernde?" Ɓe ɗiiwitani mo kammunde nde ɓe ngoodunoo dow Yeesu. Kanko woni kisnayɗo Israa'iila. Ammaa o maayi non tan e meere. Nde ɓe njooɗi ngam ɓe nyaama goɗɗum, nde Yeesu sendi buroodi ɗum, non no o waɗuno, ɗon e ɗon sey ɓe keɓti mo. Sey o majjiti. Lukka waddi habaru ɗum ngam o andina tokkuɓe Yeesu goɗɗum. To tokkuɓe Yeesu ngaɗi yidde ɓernde maɓɓe to Yeesu, to ɓe kocci wannaare maɓɓe, Yeesu o wartay mo yiɗataako e mo andataake. Taa hokki hoore maaɗa to laamu Yeesu tuccitiniiɗum ɗum, metayɗum dow ɓandu makko ndu nawnaandu. O hokkitiri hoore makko dow gafaŋal nder yidde. E ɗon a yi'ay Yeesu e jayri. Deftere nde timminiraama e kirtaari. Yeesu torake tokkuɓe mo ɓe ndaara nder alkawal kiingal. Allah holli siri maako dow kisnoowo garayɗo laamoo dow Israa'iila. Kisnoowo o torroto faa o maaya ngam hakkeeji maɓɓe. O nyaamay jaalorgal dow hakke, o ummitoto e yonki. Ngam non annabaaku alkawal ɗum Saaminu waɗi e suurawol arandewol ngol deftere nde'e. Laamu Yeesu ɗum huɗɗay daga Urucaliima. Yaafuye Allah boo ɗum andinteeɗum nder leƴƴi duuniyaaru fuu. Ɗum nodday yimɓe tokka Yeesu. Ammaa Yeesu wi'i tokkuɓe mo ɓe ndenta nder Urucaliima, ngam Ruuhu garayɗum kokkayɗum ɓe bawɗe ngam kuugal ngal. Ɗum wallete nyamra yeeso e jande yaaki deftere ɗiɗawre nde Lukka windi, bi'eteende Kuuɗe Lilaaɓe. Ɗum woni Habaru Belɗum ɗum Lukka windi.